weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to guetema to awoyni to kolomina to jaabi jalam to basambula to fasudeɓe to gawinane to luuma ñalbi to ɓoye ɓaleje to kuñankari ko on takkusan juula ha to radio tata cheikh oumari ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie ko yimɓe ɗiɗo jiita sara falde Nouakchott ene mbasi pittali mumen e ndera désert he ne sikka noon ko ɗon ka yooɓi pittali mabɓe to leydi Sénégal Macky Sall hoorejo leydi ndi caggal kayade o wanno jillu makko to tuji hecci hanki to Touba kikiɗe hanki kikiɗo o teskama tigui o juuroyima kono khalifa général mo Tijani biteɗo Serigne Aboubacar Sy Mansour to leydi Mali M5 RFP ɓe kolliri tigui so wona ɓe keeɓi garantie labɗo ceere ɓe mbawata jeeyede e laamu sabbode woni gouvernement kesso ɗaminiɗo tafede e oɗo saaha joni to leydi Burkina Faso GSIM woni tigui groupe de soutien l'islam et aux musulmans ɓe jeytima janggo wannogu ñande 16 lewru mai ha waɗi yimɓe jeenayyi to nokku biteɗo Palsegu to kabaruji men joolam jabberi ma en jaa ha to leydi Inde to leydi Italie bisimilla moon e ketti hotondirte joni jañoɗen. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo listikara moƴƴuɗo lorngal bawɗo halwa ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom ndogam sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darotake kala ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde 13 rafine yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴettiɗen leɗɗe fodde 19 rafi ene yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune so tawi o yenanama ka miskino Allah mo safruma ha cella tawa hay mbuɗo namdaki so wona noon wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo hoore mum wahlita ha habba walla on janowo barogal ceerno Djiby Sy ene safra worɓe fiɗaɓe ustoraɓe goragu ɓe mani mumen moƴƴani e joguiɓe mani cetta kala ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe korte weddoɗaɓe dabruji weddaɓe korte e wonduɓe liggeyaji bonɗi e arsigaji uddiɗi ceerno Djiby Sy ne jogui pegge ene waɗa usula pegge ɓeydoje arsigaji e ittoje badane kala hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo listikar so tawi a rokkimo inde maɗa inde nene ma o waɗanma listikar ha cikka ko nder ɓerde ma o hooɗi walla cikka ko wol kodduɗo e makko e kodduɗo ma e saaha kala ne haalanma haalama ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo woni newiɗo sanne ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum kala garowo yo addorto waɗiri safaruji mum e ayiji mum ceerno Djiby Sy ene tawe nder Nouakchott base makko mawɗo ne tawe nder Nouakchott leegal ne tette waɗɗani jeere ne tette kala taximan walla kala chauffeur mon namdiɗa yona e base ceerno Djiby Sy ma adde ha yettinma ceerno Djiby Sy ne jogui base muɗum kadi to wuuro men wiyetego Nioro nder leydi Mali woni toon ko miñi ko numéro téléphone mum ko 00223 90 22 94 71
ceerno Djiby Sy noon numéro makko ko 47 22 80 84 kala jiɗɗo ɗo ko laaɓi yo jokkodire ceerno Djiby Sy kollabde reedu maɗa ɗo woni mbadden dando faade makko. Maître Adama Baldé ko guindiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa. Maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mum ha timmi mbaɗaɗori koni e nder windere kala. Maître Adama Baldé ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ko wayno fibrom dogam sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darotake. Maître Adama Baldé ene safra worɓe fiɗaɓe ustaraɓe goragu e jippiɓe e leeso kala. Maître Adama Baldé ko jawɗo ittude dabaruji e jawɗo safrude ɓe waɗaɓe korte. Maître Adama Baldé ene yawrani ɓen ɗanniyankoɓe ronkoɓe hebde kayitaji walla ronkoɓe hebde golle walla tawa kadi ko jogdiɓe luure hakkude mumen e patron eɓe mumen. Maître Adama Baldé ene yawrani rewɓe wonduɓe seyɗani rewɓe ronkuɓe resede jokkodire Maître Adama Baldé joni joni jiituɗa hoorema hano hannirta ni. Maître Adama Baldé caggal ne waɗi tour du monde o arti nder leydi Sénégal o waɗi tour leydi Sénégal kala e oɗo saaha joni Maître Adama Baldé ene tawe nder wuuro wiyetego Mbacké waɗɗani Touba e nder leegal bitegal Mbacké Dimbo waɗɗani kadi daral baali mongal ngal. Maître Adama Baldé kala jiɗɗo ɗo ko ɓuri labde numéro ji bureau ji makko mbatta ko 33 976 12 00 numéro galle makko mbatta ko 77 351 77 23 walla so tawi kadi ko WhatsApp jiɗɗa mbaɗa 77 454 27 09. Maître Adama Baldé kadi ene tawe nder réseaux sociaux ji sa yi to henno YouTube walla to Facebook a waɗi Maître Adama Baldé jinganen fulɓe ma yi toon golle payodinde ɗe o golli. Maître Adama Baldé mbadden dando faade makko. Kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e dewo nogas e tati lewru duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goom kabaruji men e ɗemgal pular e sawto he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko meñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardidi kabaruji men ko to leydi Mauritanie puɗɗoɗen jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade kañum e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui aseta hanki o wonde e nder jokli leydi Mauritanie kala ko ujunere temettere capanɗe nayo e yimɓe jeenayo kolkisa si sikkanoɓe yataw gondani e mboroso coronavirus ɓe teskima noon ñalawma hanki o corona fuɗɗima ɓeydade no fewi ƴellitade no fewi e oɗo saaha joni nder leydi he saabu ñalawma hanki o bila jiitaɗo wonduɓe rafi o wayri tigui no fewi ñalawma hanki o goto ko capanɗe jeegomo e yimɓe joyo tawa tigui ene piɗa mboroso coronavirus e nder jokli leydi e kala ɓe kolliri kadi e nder ɓe cellanoɓe hen sappo e jeetato kepti cellal men paati galleji men hay neɗɗo goto noon ala mo rafi o yooɓi fittade muɗum ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen laamu leydi ndi ɓe kolliri tigui wonde e yimɓe ɗiɗo jiitama e nder yontere ɓennuɗen yontere wonande nde yimɓe ɗiɗo jiitama e nder désert fande noccode ne mbasi pittali mumen nde habaru o yetti laamu noon ko ɗon tigui procureur de la république wondude e witeɓe protection civile e docteur eɓe e policier ji kala ko ɗon ƴetti wellaji mumen ɓe mbawi tigui yettade to goskiji ɗi goni ɗo caggal nde wiyete autopsie woni tigui docteur eɓe jiimi e goskiji ɗi ɗi mbaɗa wicciɗi tawama tigui ɓe oɗo saaha joni ko mayde naturel woni tigui ɓe gona waraɓe ɗum saabi noon e oɗo saaha hakkillaji kala keedi kay wonde koko wiyete ɗomka kañum yooɓi pittali mabɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen sete taw ko sete Amérique naɓe halfinaɓe ko fate haɓade haqqe innam ade ene tawe tigui e oɗo saaha kala e jellu mumen e nder naccotto lamorgo leydi Mauritanie hollirama tigui ñande aljuma nogasi go duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi go gonɗen ɗo ɓe mbawi hebde audience joddade e jaggoɗe ɗiɗi tawateɗe e nder
leydi Mauritanie hen jagorgol gotal moɓe joddi ko jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi e ƴaccingol laamu e jagorgal keddigal moɓe joddi noon ko jagorɗo kalfinaɗo ko fati e justice e nder leydi he ha joni ko leydi Mauritanie keddoren to Nouakchott jeen ha to leegal bitegal Lixa toon noon ko gujjo goto teeɓa toon teɓande yonde no fewi caggal kay nde wonnanno e pharmacie goto biteɗo pharmacie Menara noon ko pharmacie gonduɗo e clinique caggal noon nde gollotoɓe nder clinique ɓe coynima ko ɗon tigui ɓe mbawi tufademo haaɓe mbawi nanggudemo ɓe nanguimo noon o fiya piggal musgal no fewi ɓe kaɓɓimo haw ɓiici ɓe mbawi filmudemo ko adi kay komo wawa wattede e juuɗe police ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hakkude lawol Nouakchott faade Nouadhibou ko accident musɗo waɗi toon aseta hanki o accident o waɗi koto nokku to wiyete PK 75 woni 75 kilométre sa umima Nouakchott faade Nouadhibou accident o noon hollirama ko otoji ɗiɗi ɗi hinde Toyota hen goto ko Toyota TX kañum felɓodiri e Toyota Corona hollirama yimɓe ɗiɗo mbasi hen pitta ɗumen ɗon e ɗon waɗi kadi barmuɓe hewɓe no fewi dendagal barmuɓe noon ko ɗon e ɗon mbawi wattede e ambulance uji kay mbawi artirede nder hôpital uji ɗi Nouakchott ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal paɗena to leydi Sénégal ñalawma aseta hanki o kikiɗe wonno kirndol ko fati e Daka Médina Gounass noon ma en ketto ko fati e kindole ma en ketto musidɗo men sehil men Amasamba Lo assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daka hirndama e oɗo aset tawni wonde kewende yimɓe caggal de Daka o yetta futuro juula ceerno rokki laamu ngu konngol e gardugol gouverneur mo Kolda o yamiri Moussa Baldé jagorgal kalfinaɗo ndema leydi ndi yo ƴettu konngol inde laamu ngu Moussa Baldé. Min salmino gouverneur no arde délégation par ce que min ko Kolda mboɗami en garat ɗo min tawe gudigol Daka nde ɗo hirande ɗiɗi fof taw komin calmini ceerno Salam tedduɗum min juurima mo min juurima kala kilifa diine gonɗo ɗo minen garsikaɓe gargol ɗo e inde gouvernement du Sénégal haala ka jurta boyi saabu enen piwi enen gandi ɗum woni Daka toɓɗo feere ari hen meeɗi arde hen e andi bo meeɗa arde hen a nani no eɗen mbiya ceerno e dental ngal ɓe ñagano aduna o par ce que ɗum ɗo ñaw wona ñaw Sénégal. Daka hirndano ƴetti konngol e bismade e yamlore ceerno Ibou Mar ceerno ƴetti konngol e bismade laamu ngu caggal muɗum ceerno ƴetti konngol de la République ak gouvernement bi yëpp nuyu na leen bu baax a baax ceerno nee na fekk nañ kontaan nañ bu baax a baax nee na mbooloo mi yëpp gis na seen taxawaay ñun gouvernement bi ci Dakar bi bu baax a baax mbooloo mi yëpp tam dëkk nañ mbooloo mi yëpp tam ñaanal nañ leen ñu ngi ñaan yàlla nag ñaan yooyu yàlla na ko yàlla nangu alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. Daka ko diine e sunna nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e lawol Seydina Tijani en taw e Allah tawni en kirndol yo tawni en cakagol. Allahumma amina Amasamba Lo son pirtinino min noon ko ceerno haali ko e ɗemgal Pulaar ɗum ɓuranno wadde fayida ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni seta hanki o Ousmane Sonko mawɗo landa Pastef o tawtomo taweteno tigui to biñoma addunomo to noon ko tawtorede ko wiyete hommage wonande dendagal ɓen wasnoɓe pittali mumen e dillere wannone caggal kayde Ousmane Sonko tumano ko fati viol oɗon suka debbo biyeteɗo Ladji Sarr e saaha ñalawma hanki o noon e saha kay wonno en direct nde oɗon biteɗo Aïda Mbodj nde ƴettuno konngol mum caggal micro ji e caméra ji kala nde pawe makko mo takke Ousmane Sonko teskama ɗi ko ɗon Ousmane Sonko heeɓi malaise woni musalla noon ha waɗi ɓi samde leydi o ɗeɓɗo wadde crise ni ko kanko biteɗo Aïda Mbodj o woppi konngol o wawi teɓɓade Ousmane Sonko kanko e wonnoɓe sara makko kamɓe tigui kadi mo samde e leydi ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ñalawma hanki o aseta hanki caggal kayde Macky Sall
wanno jillu mum ñande aljuma jamma waɗi jillu makko to Touba juuroyade khalifa général mo mourita teskama noon aseta hanki kikiɗo onem kanko Macky Sall hoorejo leydi ndi o yaɓi koyɗe makko noon ha to khalifa général mo Tijaniyam woni tigui Babacar Sy Mansour o juuroyimo noon koto galle makko tawateɗo to legal bitengal Gueule Tapée mo Dakar e nder jonde mabɓe noon ɓe mbawi yewtidde kamɓe ɗiɗo gueɗe kewɗe no fewi ko fati kay e nafoore leydi ndi ko fati e ɓamtare leydi ndi e ko fati e gonka leydi ndi kala ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal to Dakar teskama aseta hanki o jamma patrouille mawɗo no fewi taw ko dadiɓe ɓe fannuji kewɗi mbawi wadde tigui patrouille mumen e nder Nouakchott patrouille molanteɗo Allah e fewi Allah e mawnugol on patrouille noon hollirama tigui ko hollirama on patrouille noon ko gam yidde kay awde dendagal bandiji mawɗi tawateɗi e nder nokkuji Dakar kala taw ko nokkuji teskaɗi ɓurɗi hewde bandiyagal e wargoji wawde kay nangude ɗin bandiji e ɓeydude nden kam e kisal e nder Dakar kala caggal ɓe kolliri noon on patrouille noon koko jokkata tigui ha tigui ɓe mbawa tigui teɓade bandiji e ustude dendagal bandiyagal e nder Dakar kala ɓe kolliri noon patrouille o noon ko caggal kayne ngal ɗo catal bitengal DSP woni direction de la sécurité publique caggal nde joɗino jonde mum nde gayni jonde mabɓe oɗon tigui ɓe pelliti wadde oɗon patrouille ñalawma hanki o noon jamma hanki o hollorama ko 320 e ɗiɗo sagata taw ko dadiɓe ko hen 1jeetati ko jeeyaɓe e GMI hen 115 ko wiyeteɓe corps urbain en 19 heddiɓe ko brigade de recherche ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade kanko e gollidiɓe makko ɓe kolliri tigui ñalawma ɓe kolliri aseta hande o aleda hande o wonde nder waktuji 20 ɗiɗi cakkitiɗi ɗi ko 1,750 e yimɓe joyo kolkisano sikkanoɓe kay ya taw gondani e mboroso coronavirus e nder holkiso he noon 20 tawama e jaati fiɗaɓe e mboroso nder ɓen 20 noon so ɓetama to banggue pourcentage ene holiri tigui e nder temedere kala hen goto piccal 5 ko fiɗaɓe mboroso e nder ɓen 20 hen nayyi ko contact suivi woni memodirnoɓe e wonduɓe rafiyo 20 heddiɓe kala ko ka communautaire woni ɓe cikkani matani ha tawa ene gondi e rafiyo e nder ɓe cellano ɓe kadi 20 kepti cellal mumen paati galleji mumen jeenayo ne tampi sanne ma ballite to banggue fofango ɗiɗo kawrela dialla togui ko mboros coronavirus o naati leydi Sénégal faade oɗo saaha joni eɓe jaara e 4 ujunere e 9 o neɗɗo fiɗaɓe mboroso e nder ɓen noon hen 39 ujunere temedde jeeɗiɗi e 50 e jewtata kepti cellal mumen ujunere temedere 32 ɗiɗo kawrela dial e ñalawma hande o ko temedere 99 ɓe cellani keddi e juuɗe safroɓe nder leydi Sénégal kala taw ko wonduɓe e mboroso coronavirus ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen aleda hande o yimɓe hewɓe taw guila almameɓe ha e seramɓe ha e ɓeɗon taw ko darniɓe haqqe innamade e pelle kewɗe goɗɗe ɓe mbaɗi moɓodiral mabɓe e nokku biteɗo place de la nation saabi moɓodiral ngal noon ko hollide tigui wonde ɓe jaadani ɓe jaɓata kadi ko fati ko wiyete homosexuel en woni debbati gorkati en walla gorkati debbati en e nder leydi Sénégal en teska noon e oɗo saaha joni debbati gorkati en ene ɓeydi no fewi e nder leydi he e nder seppo mabɓe noon teskama tigui ɓe mbawi duppude araray ɓeɗon ɓe mbawi duppude araray tawa ko ɓeɗon jewiyete araray homosexuel en ɓe mbawi oni debbati gorkati en araray mo jogui ɓe mbawi duppude on araray hollirde nder yimɓe kala hollirde kay wonde ɓe jaadani e deppati gorkati walla gorkati deppati en e nder leydi Sénégal seɗo mima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen M5 RFP ko mouvement 5 juin mouvement de rassemblement de force patriotique ɓe jodinoma ñande talata ɓennuɗo o e Mokhtar Wane noon ko kañum woni hoorejo jagode laamu sabbodu e oɗo saaha joni e nder leydi Mali jonde ɗe noon koko fati kay e tafgol oɗon gouvernement keso mo Mokhtar Wane e oɗo saaha kala woni e sippirde gam yidde tafde oɗon gouvernement e nder on gouvernement noon eɓe jinno tigui ƴettude hen jagode taw ko jeeyade M5 RFP noon ɓe kolliri tigui ɓe mbawata jeeyede e oɗon gouvernement mo transition ɗon kay ɓe keɓani garantie labɗo ceerram ɓe keɓani garantie saabu ɓe kolliri kamɓe M5 RFP koɓe catal mawgal no fewi saabu kay ko kamɓe dillinno leydi ndi ha oɗon biteɗo Ibrahima Boubacar Keita haɓe wawi laamu mum wawi derguitade
ɗum noon ɓe kolori e oɗo saaha joni ɓe mbawino rokkude caka kayri moɓe joddi noon e banda o hoore laamu sabbordu leydi ndin mbawino joddade e mum ɓe dokkino ɗum toɓɓe 10 woni 10 recommandation ɗum noon koko fati kay beele go tigui transition ene wawa yarude yesso hay costa halana transition ga costa e dow jaam ɓe kollori noon e oɗo saaha joni e wiide hono cukkel ko ga mayga taw kadi kañum woni mawɗo stratégique cetal ngal ɓe kollori tigui hay sinno ɓe mbawa jeeyede e oɗon gouvernement kesso gonɗo e tafede joni moɓe namdi labbude ɓe keeɓa garantie ji labɗi ceera ɓe mbawa jeeyede e oɗon gouvernement ha joni ko leydi Mali keddoɗen jagoɗo leydi ɗi kalfinaɗo ko fati e cellal ade o ɓayiɗi communiqué makko mo tongode 456 ko fati e oɗon boroso biteɗo covid 19 ɓe kolliri noon e nder waktuji nogas e nayyi cakkiti ɗi ko 999 e yimɓe nayo kolkisa hen 999 tamen celli wen haydara gondani ko yimɓe nayo tan mari mberso e nder ɓalli mumen ɓen ɓe kolliri kadi e nder ɓe cellano ɓe hen sappo e tato kepti cellal mumen hano hanniti ni paati galleji mumen neɗɗo goto hawre ladial no gase tato e oɗo saaha joni nana antiri nder leydi Mali kala taw ko wonduɓe oɗon boros coronavirus e nder ɓen no gase tato noon hen sappo e ɗiɗo en tampi sanne ma ballite to banggue fofango ɓe kolliri noon so tawi noon ko yimɓe nayo tawraɓe boroso e oɗo saaha joni hen goto ko nokku biteɗo Sigou hen goto koto wiyete Tinkulum goto koto commune Bamako commune amo Bamako keddiɗo commune 6 mo Bamako leydi Mali ne yara e oɗo saaha joni 14,150 neɗɗo fiɗaɓe moros coronavirus e nder ɓen noon hen ujunnaje 9,431 kepti cellal mumen hano hanniti ni ko 10,5 neɗɗo kawruno e ladial e oɗo saaha joni kadi ɓe kolliri leydi Mali ne mofti ujunere e 1,9 neɗɗo tumaɓe yato gondani e moros coronavirus ko memodirnoɓe wonduɓe rafi o e oɗo saaha joni nana joña ene mbadi faadi holkiso mumen e mbadi quarantaine ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeen ha to wiyete o goyeru ñande aljumano gase go lewru duujalam gonden ndu noon ko sagataɓe joguitiɓe ha teddi jeeyaɓe pelle wat boniɓe arɓe dow motoji mumen jani e wuuro witego o goyeru ɓe mbari toon noon hen ɓe mbari hen noon yimɓe nayo ɓe mbari yimɓe nayo ɓe jeehi laabi mabɓe nayo waraɓe noon ko sagataɓe jeeyaɓe nayo waraɓe noon koɓe subtiɓe ɗumen saabu ko sagataɓe jeeyaɓe e catal bitengal groupe auto défense woni tigui sagataɓe suɓanoɓe kay e kala saaha joguiti pételaji men gam rente guure mumen ɓe kollirama kadi ɓe barmini hen neɗɗo goto tawino tampini fewi on ɓenninama to sévaré ɓe mbawi kadi biftade sagata goto ɓe jaani mumen ha joni ko leydi Mali keddoɗen yehen ha to sévaré ñande aljuma nde ko garmi ngara gulɗo diaw waɗi tigui hakkude élève aji ɓe sévaré wondude e policier ji diwan o addi garmi ngara o noon ko kamɓe élève aji ɗi salade kayin ko fate magol galle woni bâtiment goto tawa ko waɗɗani lycée biyeteɗo lycée Mahamadouna Dikko on bâtiment noon laamu ngu holi tigui on bâtiment noon ko yidde wadde bureau ji taw ko ɓeɗon dadiɓe wiyeteɓe anti terroriste en woni tigui haɓatoɓe pelle ceɓitiɗe kamɓe élève aji ɗi noon ɓe kolliri tigui ɓe jaadani ko oɗon bâtiment ene waɗe sara école aji on bâtiment noon foti waɗede ko nokkuji goɗɗi taw ko goɗɗuɗo ɗiɗon école aji ko ɗum tigui addi garmi ngara o hakkude mabɓe hollirama noon élève aji kewɗi no fewi gañima hen kamɓe élève ɓe noon ɓe kolliri kadi altine janggo o koɓe waɗoɓe diiƴo mabɓe e ɓoɓodiral mabɓe hadde kay ko fati e mahagol o ndeɗon huɓere witede bâtiment taw ko ɗamnide wadde bureau ji ɓeɗon witeɓe anti terroriste en ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeena to Bamako e mbadi ɓeydugol ndenka e kisal dadiɓe Bamako noon ɓe mbaɗi ñalawma ɓe mbaɗi tigui patrouille mabɓe molanteɗo Allah to banggue mawnugol to nokku biteɗo rive droite e nder Bamako lamorgo leydi ndi ɓe mbaɗi on patrouille noon ko ñande ɓe mbaɗno on patrouille ko ñande aset joyiya lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas go fandare on patrouille noon ko wawde awde kay dendagal bandiji mawɗi tawateɗi e nder ɗiɗon palle nder ɗen yoga e leeɗe tawa kadi ko teskade kewgol bandiji patrouille o noon o wonno tigui koto wiyete 6e koto wiyete 7e arrondissement 10e arrondissement e 11e arrondissement ha to 13e arrondissement mo Bamako kala e nder patrouille he noon ɓe kolliri tigui bilan koɓe teeɓima temedere capanɗe jeenayo e yimɓe joyo ɓe mbawi kadi nangude 55 moto wondude e werla goto ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeen ha nokku to wiyete
wiyete junjori noon dadiɓe ɓe leydi Mali ɓe hinde fama woni forces armées malienne caggal nde ɓe keeɓi kabaru kayim wonde e nder wuro woto wiyetego jakka noon tawi 1 kilométre banggue worgo ɓaƴo funnague junjori dagal kay sagataɓe wat boniɓe ɗe tawe toon ko ɗon tigui ɓe mbawi wadde patrouille mabɓe e nder gona wuuro caggal nde ɓe jetti ɗon nokku ɗon ko ɗon tigui sagataɓe nayoɓe mbawi tigui dogde hebde fattange dogde ɓe diddiɓe noon haaɓe teeɓiɓe kamɓe nayo kala caggal nde ɓe garti to nokku o noon ɓe tawi hen matériel kewɗo no fewi taw ko wiyete matériel de guerre woni tigui gueɗe kaɓirɗe guerre ɓe tawi noon pétalaji kewɗi no fewi wondude e kuure wondude e téléphone aji portable uji e wondude e radio ji kewɗi gueɗe guerre kewɗe ɓe tawi ɗon ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mali koto Burkina Faso paaɗen groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ko fedde seɓɓitine tawateɓe nder leydi Mali ha to Burkina Faso kala tawa kadi ko fedde jeeyacatal jeegal al-Qaida tawa kadi ko Maghreb islamique magam taw tigui ko Maghreb islamique woni akmi ɓe kolliri tigui ñande aljuma ɓennuɗo ɓe mbaɗi communiqué mabɓe on communiqué noon ko natal ɓosowal ngal capanɗe 4 leƴƴande woni 44 secondes vidéo mo 44 secondes e nder vidéo he noon eɓe jeyto janngo waɗanongo ñande 16 lewru mai to nokku biteɗo Palségou e nder leydi Côte d'Ivoire hakkude leydi Côte d'Ivoire e ngan sanga noon waɗino mayɓe jeenayo ɓe kolliri tigui wonde huɗon janngo kamɓe mbaɗi ɗum kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Burkina Faso ko ɗon jalteten dongre Afrique ha laaɓa payen to leydi Inde noon coronavirus e oɗo saaha joni tampini Inde naɓe no fewi e oɗo saaha taskama tigui dendagal hôpital uji mabɓe e dispensaire uji mabɓe kala ko biɗi dakka ɓeɗon ɓe cellani dendagal morguji ɗi kala e oɗo saaha joni a dañatani to moftuɗa mayɓe Allah yi mayɓe ɓe rafi coronavirus o yooɓi pittali mumen oɗon yummiraɗo biteɗo Sakuntala Gaywal o noon ko yummiraɗo mo duuɓi 96 caggal kayde o teska omo wondi e coronavirus ko ɗon tigui o wiyano yo joñoy walla o joña e nder galle mabɓe caggal noon nde rafi o tampini mum no fewi ha fuɗɗi tampude ko ɗon koruji makko noddi ambulance noon yiide tigui nawde mom cuuɗi cafriɗi ko adi komo yetto cuuɗi cafriɗi ɗi kadi komo yetti cuuɗi cafriɗi baratama tawa noon o natti dillude o natti dalde ɓen docteur eɓe wondude e koruji makko kala ɓe kolliri tigui wonde ko jaltuɗo aduna to leydi Inde noon kala jaltuɗo aduna e oɗo saaha joni eɓe leydi Inde kala jaltuɗo aduna ɓe keewi ko duppude caggal noon nde ɓe kuɓɓi foyre mawde no fewi jeegue gam yidde duppuden ko ɗon tigui o wone ɓoslitade o wone ɓos ferti guiti o wone wayde ko ɗon tigui ɓe gandi omo wuuri ɓe mbawi ruttindemo to cuuɗi cafriri koto leydi Italie paaɗen alada hande o ko accident tawa kadi ko accident téléphérique kañum waɗi e nder nokku to wiyete Stresa bilan provisoire puɗɗiɗo heɓede oɗo saaha joni taw ko darñe bilan mo keɓɗen ko 11 neɗɗo wasi hen pittali mum hono no holiri biteɗo Walter Mila ko kañum waɗi joguiɗo konngol ɓeɗon taw ko koninkoɓe faabu leydi ndi accident o noon ɓe kolli tigui waɗi ko sanga 12h30 woni midi 30 waktu leydi Italie e ngan sanga Fouta e Kumaru ende woni e 10h30 woni 10h30 ko nen tigui oɗon accident waɗi e nder leydi Italie musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal ko Saydou Abouba to leydi to leydi Sénégal Dakar Madina Gounass ko Amma Sambalo ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on